Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono yo musibbe an suka be rewbe Nicaragua nati America. O video do ko onon jeymo on fo. E onon musibbe amen wona be tawede America. Onon wombe wallitade nene goto be men, nene goto be mon natu be America. Hara o message do ko kambe sukabe ben jeymu banu adama avant tout ko yo wonu reconnaissant ko yo wonu andito wo wadanede hara o wonani neddo dulludo sabu hande premier pas enen wombe afrique ben en sikkay ko argol lede porto tun woni important. Siari lede porto nun tawa jaka wona arugongol tun woni importance. Yo Allah dandu goddo arugol lede porto tawa kako yasi o walata ingol jangol. Yo Allah dandu goddo arugol lede porto tawa o wala ko wallitomo okkoramo ko o nyama ma wallitomo fi demarche kaydiji. Bayde ngandi lede porto do ko hebugol green card ma heba titre séjour ko dun do taw woni ko atti kon e leydi ndi ko do wawata hebugol droitji maadi yawgol nyawndo ko do wawata hebugol droitji maadi dabbugol golle ko do wawata hebugol droitji maadi fuddo wadugol piji mun din na yon yahudo e wonugol fotagol nabana famiji mon hara do ngandi kon e berza be hay ko nyamon o marata ho on fami jente foti ko mun ngo yewtude kon reconnaissant kadi reconnaissant eberzube on ben ko woni on e wadande kon haron wonani ne yimbe dullube sabu wobbe eberzaybe lewru lebbi didi lebbi tati lebbi nay lebbi joy duubol hara ha joni hibe joyi be jemata landagol ene ko hondun be jodo don e nyamugol wuldi kay loto ndiyam wul dan kay jodo ndara tele makiyo ha moja photo lansa dun ka Facebook holla jama fo hewti America wattane yila goddo sida andi ka yuda don hida andi no tampirda non lawol ka rewda don ha natuda ton sa yahi ko ya burtu wakilagol goto wi ata jawdo yo jogito bayso o jogita giso yani o fusa hore makko den kono ko yo wonu reconnaissant ta goddo eberze jodorado nyama ha hara hara kadi ko kanko defu don arta martina ya sa ita dun do ko e duguli yagal jeya yawgol kadi loto don lere tati fop hida lotade ndiyam wuldan hida andi ko ndiyam woyndu woda lotade afrique ma ndiyam tiangol ma ndiyam ko tawata ko ya yahu pompi uddita anda ha ande lota gol ndiyam wuldan ara jodorado don lere didi hida lotade dun do kadi ko wattango yila sabu buyno ton yahaydo nata loto lere jidi fop harano lotade gaspia ndiyam ma miniti be yaha soda gol sodo anden Amerik bill jidin no satti yewtindiren gonga mo wolaade gonga wola e fenande tawasi lewru ma yida andi taw hay en dola a wuddaaki taw hebude hida nyamude ha hara walo ko daati sofas no wada sundu no wuli kay hida hebi ko wadna ma dun don jarnumo yetta Allah du'anu da mo ka sujuduma yo Allah wadu barke makko wada barke bibbe makko ben wada barke ko woni hebude ko jente foti sabu enen buy emen ko anditata ko wada kon tun anditata ko wadana kon a eberzay do goddo jonnamo ka o walo jonnamo ka o nyama jonnamo piji din fo walla mo ko yaha o nyawndo piji din fo jango sa wi o yi mo joni bay abo yi do joni ndaru sa hebay be kafida ndara no debri da wakilo da ko innugo mano kar yaltinilan ka suuda ene wombe afrique ben kadi hiden dulli buy e men hino dulli goddo eberzay do biddo ma o yahana mo ka aeroport o addamo ka suudu makko o yaha o loto wuldan kay o wadana mo nyiri e mafe o nyama ha o hara tew o yara bira wada goblewis mo fala ko fifaaru bira watta wada kiloji jowi mburu american hulata nyama nede american nyamirta fino wela
American ko nyamirta ko fiwata wele enen Africa ko tuma hewti den kam maaye wo nyamen Europe do ko tuma on digi wela ha dehi ha bi gasri ko nyama ndare European do buri ko jama on hori no fandi mu eta do janduɗo do ko go joni non o do neddo nyama do ha hara walo da don jango e jango o inna ma joni baydo ka an duudi ma heewi de ngande fendo America woni plein America heewi def e ganda ko kombinde million yimbe rewi Nicaragua nati America yo Allah uddi tango arkise joni non on tigi jodo Afrique wona e felugol eberge do biddo ma eberge minyamma eberge bappama eberge kawuma himo lotade don diam wulda himo sunnude don kura nyamete on beydike maro ko beydike defayno do poti nay hande kadi ko poti jeego surtout iudo Afrique no wonde heege nge tawata ayna nyamowo ko denna bo tulti deedi appetit on no buri jogi do gaburu ide ngandi enen yube Afrique be se ngar do hare dem wela de wondi e heege nyameteji din kamen ala vitamin ayedo goddo wono futa tanko waltori kanko tumo lancha ngaro daldo sino wodi ko beyde ayya ha do taw kuddu tato nayo nyamata taw rendu heewino aw haray ko yo wonu reconnaissant jango si ben inni on joni ndare nokku go ka wono ko yo innu sami'ina wa ata'na men nani men jabi harana noddugo lafri na jajankari yaltini lam jajankari no boni andi tu nyando ya hannama ka report nenan kari yaltini lam nenan kar no boni andi tu balde jolda walade don facture no beydade kono yimbe ben lotorta won ndiyan dan jawirta kono kuran gastriano ko non facture on jawirta no gaspire don kuran wo ko don jawirta ono anga hebi mo tawata hino hébergement ka makko a walato ha lernde faloda nyama ha redu mandu wawa gaburu a walto ha lernde falda goddo landaki ma $1 jododa dullana on kala e mon waddo dun don haray ko dugula duttu dugula no accono min on hakke ko parce que wobbe wona reconnaissant wobbe wona reconnaissant nelado no maki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man sana alakum ma'rufan fakafi'u haray ko yo on jarnube ko yo on weltanube ko yo on duanobe sibe hewti ko yo on hiwrobe sibe nangi golle ko yo on wallitobe na joda gol don croise bra menen afrique men wota defudo do gorko e debbo defay fitay suudu si on nyami lawjo hay sibe ni taw lawju no men lawja menen ka don walli menen ka don wande men piji di jeenay sappo se be yuti golle be arabe ta o wonciti ha laabi fobero dun na problem no hey lede porto do fop no andi dun gorko e debbo usage ko na usage lotay suudu fitay suudu lawje asedi defay nyiri defay mafe fop wadaay dun do lede porto ni do wona kamen hare ko o message do mi hewtinta jawam fo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.